Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosar en garti hande oɗo ñalawma talata hawri ko e 4 lewru juin hitande ujunnaji 24 habruji mon e ɗemgal pulaar toɓɓe men ɓudduma wondude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen ɗum numa en jaa toon to Delaware hono kanko ɓi président Joe Biden Hunter Biden ñawore makko wonde ñalawma ɗiɗo ma en dutto toon kadi toon to Maison Blanche ƴeewen kadi hono kanko président Joe Biden hono décision mo ƴefti hande ko mbiyata yamirore nde ƴefti hannde ko yamirore mbiyata yamirore ummide toon to présidence ko fate frontiére hakkude États-Unis e Mexique surtout wonande immigré ji natoji toon habruji men international ma nawen toon to Haïti noon en wayno ko kanko toɗɗaɗo oɗo sa joni yo won premier ministre toon to Haïti o ƴefti hannde fonction ngaji makko Mexique kadi ma en duttite woteji banɗo toon kadi won oɗo debbo Gagniɗo kañum kadi wonno maire Mexique o ƴeewen kadi holko woni programme makko habruji men international ma nawen toon to Mauritanie ma en ƴeew kadi hono seni holko jaabi wonande ɗiɗo partiji lundo ko ɗiɗo partiji gonɗi ɗiɗo partiji lundiɗi laamu gonɗi toon ko namdino ko fate en woteji baɗoji en 29 juin ƴeewen kadi kamɓe ɗiɗon partiji kadi hokkoɓe holno ɓe jiiri wonde jaabol seni o faade hokkoɓe ɗamdino ko ma en jaton to Sénégal aussi en ruttade kadi e gueɗe patuɗe en hono caɗele hono gouvernement Ousmane Sonko e fate surtout nangaɓe ko sakkiri ko taw ko journaliste uji walla yimɓe wonɓe liggotoɓe ko wiyete presse libération cakkitoɗen habruji men ko toon to Burkina Faso en wayno ko kanko oɗo avocat biyeɗo Henri Guy hande woni ko cokaɗe en wayno kadi avocat ji mabɓe polliti wadde grève hande oɗo ñalawma ɗum noon ko ñaagade wonde ko laamu transition gonton ngu yo respectu texte uji walla kala ko wiyete kuule bindade toon to Burkina Faso ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma guere dottuji muɗum joni joni siftinɗon toon hande ko talata 4 lewru juin hitande ujunnaji 24 en gartu joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosar e jaam hiire mon hono kanko président Joe Biden e nder konngol ngol ƴefti o waɗi yamirore taw ko umma ɗum noon mbiyata ordre exécutif o ndeɗon yamirore noon wiide wonde ko à partir de hande minuit kala neɗɗo taccuɗo toon to frontiére uji to taw tacciri no naatiri frontiére uji ɗi enne wani wona natgol jamiragol wayno kañum hoɗum koko haɗete wadde kayitaji pour sornade e États-Unis ɗum ɗon noon e wiide makko kanko président Joe Biden ko caggal nde kamɓe démocrate en e républicain ji ne surtout groupe mo mbiyata bipartisan nde ɓe mbasi nanodirde surtout républicain ji nde ɓe mbawi rejetde kala ko haaltano ko fate en holno frontiére uji to États-Unis holno mbawi dandirede kadi ko fate surtout ɗiɗo émigré ji holno mumen no wawi réglirede ɗum woni kanko président Joe Biden o ƴefti ɗum décision oɗon décision firti wonde ko oɗo sa joni kala nde ko yimɓe natoɓe ɓe ɓuuri ken wona 1.500 neɗɗo par ñalawma kanko mo jogui droit wonde wiide wonde ko frontiére uji oɗon banggue guddi e kadi e nder décision ko décision ko haali ko kala nangaɗo hen walla kala oɗon saaha mboɓe potti ko fate yimɓe natoɓe ɗin ɓe jaltinat ɗum ɓe duttini ɗum toon to Mexico walla ɓe nawta ɗum to leydi to jeeya ɓe dokki noon wonde ko hawnaki won yimɓe ɓe ganduɗa joguiɗi kawuji spéciaux ji surtout taw ko yimɓe ɓe ganduɗa en tampis caɗele ɗe jogui ummade to leydi mumen caɗele ɗe taw ko caɗele gurdam e mayde walla won yimɓe ko wayno sukaɓe walla gueɗe mbaɗe noon ɓeɗon ne mbawi opéde naata kono noon kala nde ɓuuri 1.500 neɗɗo kamɓe ko frontiére ko wuddete e kadi kala yimɓe nangaɓe en koko duttinte walla ko naftete toon to Mexico e tugnade noon e jandiyankoɓe ɗum ɗo ko décision ngaji kadi hono kanko Donald Trump o waɗino e nder laamu makko koko wawi wonde fof ɗum ɗo ko politique famde yimɓe tan koye campagne politique wona to gato États-Unis kadi ndeɗo toɓɓere ko fati patude immigration ko toɓɓere mawde wonandemo kanko président Joe Biden hande toon to États-Unis hono kanko Hunter Biden wayno hande woni ñalawma makko ɗiɗo bo wonande ñawore nde o takka toon ɗum noon ko tribunal gonɗo toon to Delaware Wilmington ñawore nde kadi ene wayno ko takka wiyade ko wande kay hitande ujunnaji 2.18 kanko hoore makko o wawino sodde fetel mo soodi o kadi e nder kayitaji ɗi o jaabi
namde ene wayno ɗeɗo namde o semti hen ɗum noon ko ɗum woni ko mbiyata wonde ko ene wayno o yaɓɓi kuulal patugal gueɗe mbaɗe noon kuulal ngal wi wonde ko kala neɗɗo kutortoɗo drogue walla kala neɗɗo kutortoɗo jaram no fewi ala droit sodde fitel walla jogade fitel donc ene wayno ko hannde ko kanko kamɓe procureur e kamɓe défense surtout yen ko guddidgol haalluji maɓɓe kanko procureur noon e haalluji ɗi o haali ene wayno ko tina o haali hen gueɗe kewɗe wi wonde ko surtout yen Hunter Biden ñawiraka ɗo sibabu nde hutorima drogue walla wayno ko way noon kono noon e wayno koɓe pawi ɗum wonde ko sibabu nde kañum hoore mum waɗi soodi fetel e oɗon saha ene andi fetel oɗon fotani sodde ɗum tawa ɗum hutoro drogue ko ɗum waɗi ɗon donc ene wayno ko kanko défense makko kanko Hunter Biden o haali haala kewko surtout e nder kadi gueɗe ɗe ganduɗa kam procureur mi jaltini toon surtout deftere nde kanko Hunter Biden windi ɗon o haali no wonde ko tuggi hitande ujunaji ɗiɗi sappo e joyi ha hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi kanko hoore makko ko neɗɗo kutortonoɗo drogue no fewi e kadi kanko hoore makko mo yahanno ni ha e laabi omo fotta yimɓe ɓe ngala e galleji mo soode mumen drogue ɗum noon kadi o yeehi ni ha e laabi ko wayno Los Angeles o sodde toon sorde yimɓe wonɓe laabi ko wiyete drogue eyyi ɗum noon e wayno oɗo saji onon ko ɗum waɗi hono kamɓe avocat ji makko mbi wonde ko ɗum ɗo firti wonde ko procureur wawa jamais hokkude preuve wonde ko hayso nde o soodi fetel e nder hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeetati est ce que kamɓe procureur en mbawi prouve wonde ko kanko hoore makko omo anduno wonde woni koye yaɓɓude kuulal kangal kala joggonɗo drogue sodde fetel ko wawi wonde fof ene wayno ko ñawore nde ma continue kadi janggo yiyama noon hono avocat ji makko kanko Hunter Biden nde kalata surtout ko fati drogue fati kadi caɗele gonɗe ko jaramen drogue en gueɗe mbaɗe noon yiyama won yimɓe wonnoɓe jury ɓe won hen en mbayno woyoɓe ni e ɗum noon kadi e nder namde ɗeɓe namdata noon nder ƴeftere nde woni maɓe kaali ne mbi wonde ko ene jogui kuureji men maaɓe sibamu no drogue jaram ko wawi wonde fof ene wayno ko ñaworde nde ko continue janggo toon to Mexique oɗo debbo biyeteɗo Claudia Sheinbaum ene wayno ko kanko woni cuɓaɗo oɗo sa yo ardu leydi Mexique ɗum noon ko premiére fois ene wayno Mexique ne daña debbo gardiɗo ɗum koye parti laamiɗo o jeeno e kanko hoore makko kadi wonno ko Mexique City kanko wonno maire muɗum e nder konngudi noon ɗi o haali ɗum noon ko guila élection ngaji ɗi garani o wi wonde ko kanko hoore makko mo yiiɗi kala ko fate jangde kala ko fate cellal kala kadi ko fate henne no hoɗira ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henne Mexique naaɓe fof ne jogui hen droit o wi kadi ene wawi mo wallu kadi kala ko wiyete hen business aji privé pour beele ne mbawa yarude yesso ko to ɗamina tan wonde ko kanko hoore makko mo continue mo lomtoto biyeteɗo Lopez Obrador no laamirno ene wayno on ɗo no laamirno wiide ko funtodirade kañum horuɓe yimɓe wat boniyankoɓe pour suude violence le nder ko yi ene waɗi caɗele gonɗe hakkude artiɓe leydi ndi e hakkude kadi no justice toon to Mexique no wayi ɗum ɗo fof gueɗe ɗe ganduɗa ɗe foti réglude ɗum kadi ene wayno ko maw ari so ari kadi maw ƴeewa kadi peeje bawɗe wonde fof beele kala ko woni kisal toon to Mexique ko no liggade hen donc hande programme uji ɗi haali wi ko liggade ko kala ko fati énergie e kala kadi ko fati environnement wadde leydi ndi yenna leydi ko mbiyata leydi par ce que kanko yiyanoma nde woni maire toon to Mexique nde o wawi wadde kalis kewɗo pour ɓeydude ko wiyete hen kisal e nokkuji ko mbiyata public andaka taw holno jogori laamirade est ce que o jogori ko sernude politique makko e no mo lomtoto hono Lopez Obrador no laamurno walla o jogori ko wadde politique e kiittude seeɗa surtout yen habde yimɓe gangster uji yimɓe waɗa boniyankoɓe wonɓe toon to Haiti e hande e ñalawma hono kanko cuɓaɗo yo won premier ministre toon to Haiti hono biyeteɗo Gary Consil ene wona o ƴefti fonction ngaji makko e nder ƴefti fonction ngaji makko noon kanko hoore makko démissionné d' abord ligge mo jogui noon toon to UNICEF ko kanko wonno directeur régional ko UNICEF toon to leydi mabɓe nda o meeɗi wonde premier ministre hitande tuggi hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e goho ha hitande ujunaji ɗiɗi sappo e ɗiɗi kono e ndeware nde o wi wonde ko nder konngudi o haali wi wonde ko ɓuuri wawde ko jogori wawde wallude yimɓe jeeyaɓe Hayti ko ƴeftude kala ko
kala ko woni luure gonde hakkunde men taw ko luure politique mbaɗa ɗumen banggue ƴeewa ko woni intérêt leydi Hayti. Donc ene wayno ko oɗo saha joni konko maw liggo pour ƴewde holno kisan wawi arde toon surtout en maw dañ liggotade dadiɓe taw ko dadiɓe ittaɓe leyɗele goɗɗe ɗum noon ko dadiɓe ɗe taw koye nder jimadi Nations Unies. Donc ko mbiyata commission nationale indépendante commission électorale nationale indépendante ɗum noon ko gomum laamu toppitiɗo ko fate rende ko kala ko fate élection ngaji jogorɗi wadde toon élection ngaji Mauritanie surtout élection ngaji jogorɗi wadde ñande 29 lewru juin. Ene wayno koye nder lettre moɓe jaabi ɗum noon lettre o taw jaabi ɗum ko Dahoul Abdel Djelil e nder konngol ngol jaabi o wi wonde ko won ɗaɓɓale gummino garnoɗe maɓɓe ɗum noon ko wayno parti ji candidat ji 5 e nder ɗiɗon candidat ji donc hen goto ko donc ɗiɗon candidat ji noon en jaa hen Taslam Yasser kañum woni représentante Eid Wul Mohamed Mbarek, Abdourahmane Hamoudi kañum représente Ousmane Antoine Souleymane Soumaré, Abdoulahi Abou Diop kañum représente candidat Biram Dawla Bey, Cheikh Kintou kañum représente candidat Mamadou Bokar e goɗɗo Mohamed Lamine Chouaib kañum représente candidat Hamadi Sidi El Mokhtar. Lettre o ko jaabi ɓe mbi wonde ko ɓe beltima ene wayno ɓe beltima kadi heɓde ɗaɓɓale gummiɗe ɗiɗo candidat ji ɗiɗon ɗaɓɓale noon ko fate surtout en commission électorale ono yarata kono e nder e nder ko leeri koɓe jaabi toon eɓe jaabima hen gueɗe kewɗe kono noon ala koɓe mbayli e kala ko ɗiɗo candidat ji namdi ɗon ɗiɗo candidat ji ko namdino hen tan ko yo audit waɗe ɗum noon koyo ƴeewa commission o kadi e nder kadi commission goɗɗo mbaɗaɗo holno no wawi waɗirede audit ƴeewe taw yimɓe wonɓe hen ɓe wona yimɓe wona jogorɓe wonande parti tan goto e gueɗe mbaɗ noon ɓe kaalino kadi gueɗe nokkuji ɗo worte surtout centre uji ɗi holno poti andirede ɓe kaalinen kadi gueɗe ɗi ganduɗa walloɓe surtout wotoɓe surtout so tawi handicapé ji goni hen e gueɗe mbaɗ noon donc wawi wonde fo e nder jaabol makko kamɓe ɓeɗo seni ɓe mbi wonde koɓe beltima ɗum ɗon kono ene wayno ko kala ko ɗiɗo candidat ji ɗaɓɓi ko ɗum noon ko guila e nder leydi Mauritanie hayto e caggal leydi ɗum ɗo foof ko gueɗe déjà ɓe jogui garantie koko jogori waɗede e nder matériel moɓe kutorto ene wayno koɓe kutorima matériel kesso mo ganduɗa ɓe mbawi taw laamu ngu dépense hen waɗi hen ken wona 50 milliards tuguiya pour wawde wallude beele ken wiiya bureau ji ujunnaji 4 e temedde 5 gonɗi taw gondi ko hakkude nder leydi Mauritanie e nde caggal kono noon caggal nde kamɓe seni nde ɓe jaabi hono kamɓe parti ji lunduɗi ɓe mbi wonde ko ɗi ene wayno ko jaabul moɓe ngol ɓe ɗaminno ngol wona ɗum seni jaabiɓe ɗum noon ene wayno représentant ji parti ji lundu candidat ji mumen mbi wonde ko kayite walla jaabol ngol ɓe keeɓi ummade soni ɗum noon ko ñande talata hande ene wayno ko seni jaabaki toɓɓe ɗeɓe kalno ɗe foof e ɗum noon won caɗele ɗeɓe kalno hen mbi wonde ko seni ne foti ƴewta ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa seni jaabaki oɗo saha joni. Donc siftini ɗon tan woteji Mauritanie mbaɗata ko ñande 29 lewru juin e kadi oɗo saha joni eɓe jogui candidat ji jeeɗiɗi gonɗi toon candidat ji jeeɗiɗi gonɗi toon oɗo saha joni kañumen fof ko ɗaɓɓoɓe pour ƴewde suuɓede beele no gardo leydi Mauritanie. Toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gommiriɗi toon to journal biyeteɗo journal Seneweb hono kanko Madiambal Diagne ɗum noon e wayno ko kanko ardi le tribunal e wayno o wi wonde ko oɗo saha joni ko comptuji mabɓe pour fate oɗon journal koko bloquea ɗum noon e wayno ko oɗo saha joni o rendini ɓe noddi yimɓe patron ɓe toppitiɓe journaliste uji walla membre uji conseil uji walla membre uji pelle kala ko fate journal uji bindete toon fedde wiyetede biyete CD EPS ɓe mbi ɗumen wonde ko pour famde ɗumen ene wayno ko poti wadde botu ñande 5 lewru juin ɗum noon ko janggo pour famde ɗumen ko fate oɗo saha joni caɗele jogade surtout ko compte uji bancaire ko fate oɗo compagnie uddama ɗum noon ene wayno ko e nder konngol jaltugol hono kanko o haalni yimɓe ɓe liggotoɓe surtout oɗo groupe wi wonde ko ɗiɗo fof ɗum ɗo fof ari ko caggal nde
impoji pawa e maɓe impoji ɗi noon ko impoji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko e ɗinne impoji kene wona 95 million francs CFA ne fawi maɓɓe ɗum noon ko ɗum woni ko ɗum ɗon o wi o mbiya wonde ko ɗum woni sababu compte uji maɓɓe ɓe bloqué oɗo sadio siftin ɗon tan ko kanko oɗo en Madiambal Diagne kanko hoore makko artino leydi Sénégal ɗum noon ko caggal nde yimɓe makko ɗiɗo nanga toon caggal muɗum goppa sibabude won haalluji ɗi bindi ko fate en kanko général Souleymane Kanté ko fate caɗele makko gonɗo hakkude makko Ousmane Sonko hande habaruji toon to Mauritanie ene wayno balɗe ɓennuɗe ene doganno e nder médias sociaux ji wonde ko photo ji jalta walla vidéo ji jalta wonde auto ji kewɗi ɗi ganduɗa enen taw militaire ji goni hen wiya wonde ko Mauritanie woni koye attaqué walla woni koye yande toon to Mali ɗum ɗo fof noon kamɓe radio France international caggal nde ɓe mbawi kadi wallodirde organisation ngaji goɗɗi pour ƴewde holko woni gongira e gonga ɗiɗon vidéo ji walla ɗen photo ji to gummi ɓe tawi ndeke ɗiɗon habaruji posteteno toon surtout ne wiya wonde ko Mauritanie woni koye yande Mali et surtout yanne koye e nder heure uji seeɗa tan ma Mauritanie heptu Mali sibabude surtout yen Mauritanie weltaki saabu haareji gonɗi toon to frontiére Mali naɓe janta to Mauritanie donc tawama ɗiɗon vidéo ji e ɗeɗon photo ji fof ko fenade tugnade kadi e radio France international no haaliri wi wonde ko vidéo ji ɗi e photo ji ɗi fof ɗum ɗo fof ko gueɗe ganduɗa bannoɗe toon to Libye kadi ko armée Libye woni hen wona armée Mauritanie kadi ala fof ko nawdi ɗumen kadi ko ɗum ɗo ko hunde yaltude e Facebook taw Facebook o winda hen ko Libya News Today ɗum noon ene wayno ɗum ɗon publino ko ñande 17 mai à 12h14 taw koye Facebook ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa yimɓe ne poti rentade ko fate en médias sociaux ji no publicité ni donc wona ko jiiɗa fof sare toon to Burkina Faso ene wayno ko toon cakkitorɗen honde hono kamɓe avocat ji wonɓe toon to Burkina Faso ɓe mbi wonde koɓe ɓe noddi ko avocat ji leydi ndi fof yo gona grève ɗum noon ko grève o ko sibabude goto e yimɓe maɓe biyeteɗo maître Guy Hervé Kam koko nanga donc guili ñande 15 février nanga kadi ne soka ene nokkuji ɗo militaire ji goɗɗi cokete ɗum mbiyata ɗum ko mbiyata ɗum maison d'arrêt et de correction des armées ɗum noon e wayno ko no secret ni surtout en wondemo toon lebbi hakkene wona lebbi nayyi ɗum ɗo fof taw koye secret ko hunde lundinde ni texte uji Burkina Faso donc e nder konngol makko kanko gardiɗo ordre des avocats toon to Burkina Faso o wi wonde ko alay saago ɓe nodda grève kadi ɓe nodda ɓe pour noddudeɓe grève noon pour avocat ji ɗi kanko batanier mawɗo batanier ji toon to Burkina Faso biyeteɗo Siyaka Ñamba o wi wonde ko noddudeɓe grève uji ɗum ɗo firti tan wonde ko ɓe jiiɗi famdude laamu ngu d' abord ko intérêt mabɓe woni ko laamu ngu bawɗo wonde foof yo respecte loi ji leydi ɗi yo respecte kadi kala ko winda e texte uji e ɗum ɗon kadi ko ɗum ɗon wawata wallude leydi Burkina Faso foof e ɗum ɗon kadi ene wayno koɓe wonoɓe grève e ko ɓuuri hewde généralement so tawi avocat ji goni grève kala avocat goɗɗo jeeyaɗo ne liggo koko fawete kalis kono ko wawi wonde fof ene wayno teskitama kam oɗo ñalawma hande talata ala yiyaka avocat ji kewɗi ne liggo henne e bureau ji sibabude grève gonɗo toon ɗum noon e siftin ɗon tan ko kanko avocat biyeteɗo Guy Hervé Kam ko takkaɗo e nder document bindaɗo taw ko yimɓe tato mbindi ɗum ɓeɗon tato ko ene wayno mbi wonde ko kanko hoore makko ɓe gonno koye wadde peeje pour wawde bonnude kisal toon leydi Burkina Faso et surtout yen bonnidde peeje kala ganduɗa en laamu transition gongu toon ngu donc no ɓe mbiri ni ɗum ɗo ko coup d'état contre sécurité mabɓe kanko ɓe Burkina Faso ko ɗum waɗi ko nanguira donc mono nanga guila ñande 10 février ha oɗo ñalawma hande o paaka bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djibo Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hande oɗo ñalawma talata hawri ko 4 lewru juin hitande 2024 yen mbaale jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaɓi on jarama.